wiya min jogino duuɓi ɓennuɗi mbaɗen feere ɓeyden piye en natti heewde par ce que soɗo gonno ujunaje yimɓe so jeeha gonti temedde yimɓe on kulat ene ussoɓe taw yimɓe kulat kono aɗa andi Allah e ñeeñal mum Allah soggi ɓeeɗo sukaɓe fof gaari nde ɓe gaari nde hande kamɓe ɓeeɗo arɓe joni kamɓe goni avenir énergie ndeɗo fedde wiyete Pular Speaking caliɗo e jaɓɗo e caliɗo par ce que Allah addiɓe kamɓe ɓuuri mi tawi kamɓe ɓuuri min hewde kamɓe arɓe ɓuuri min hewde minen wonnoɓe ɗon ɓe arɓe lawol less donc ɗum ɗon foof ko ballal Allah ɗum waɗi neɗɗo hulat tan kono ko Allah jogui ko gasara eyyi donc kamɓe arɓe goto fof yahata ko arsugue mum garɗo lawol less ene wawi yetta joni joni Allah newnan ɗum gueɗe ɗe foof feewa gonno toon duuɓi caɓantati guila yetti ala kayit ne wawi joɗiɗa noon ha joni taw ala kayit donc neɗɗo foof yahata koye arsugue mum ɓe gaari furankoɓe ko ɓiɓɓe furankoɓe jaɓɓimama ɓe furankoɓe mbaɗi hen ko mbawi jaɓɓimama ɓe heddi noon ladde welani goto foof so oppi galle bamum naate ladde ma won ko jiiɗa ko mettuma eyyi ɗum kam ko taɓal ngal ganduɗa eɗen jetta Allah on banggue eɗen kadi eɗen ñaago Allah kamɓe foof nde Allah newnantaɓe janggo kayitaji ɗi ganduɗa so kamɓe foof so Allah hokkoyiɓe kayitaji ko ɓeydare mawde e ɗaniyankoɓe wonɓe Amérique ko ɓeydare mawde e leydi Afrique par ce que goto foof ko famɗi foof ma jogo galle ma wurnuga famille donc noon neɗɗo goto so wurni famille ko développement woni donc ko d'accord de développement holko heewi wonde toon caɗele moɗon e soko tawi on dañi yimɓe arɓe hono mbiruɗa joni holko heewi wonde caɗele ɗanniyankoɓe toon caɗele ɗe ko caɗele premier ko kayit kayit woni bamum leydi ndi so jomum heeɓi kayitaji ko ɗum so ronki kayitaji kadi caɗele ɗe ene keewi caɗele ɗiɗaɓe o ko ɗemgal ngal so neɗɗo ari il faut ko adi foof min kam komin mbajoro hewɓe arɓe sakket école aji nan ɗon a yaɓata hay mbuuɗu woɓe jangguinma hay comtini nokkuma jaaha jangga hen a tappile hen pour ɗemgal ngal kono somi faami to banggue kayitaji ɗum ko toon dañete kono ɗemgal kam neɗɗo ne wawi janggude ɗum guila ɗo neɗɗo ne wawi yoɓorade guila ɗo henna so tawi hen aɗa wasirno mabɓe mbiyataɓe kala pelliɗo arde toon yahata kam ene hebli e ɗemgal ngal guila ga henna so yiiɗi hebloɗo so yiiɗi so yettima toon kadi kono so heblima ga ɓuuri so heblima ga ɓuuri kono so yettima toon kadi damen guddita kono noon hoto neɗɗo ar tan wiya min ala mi yettima tan ko kalis tan jiiltomi kaal hadma yiilade kalis ko a ƴeewat holto hadma heɓoyde kalis o holto ndewata ha keeɓa kalis o critére uji ɗi namdeteɗa ha ɗumina ɗi par ce que liggeyaji il faut fo ligginowomo il faut nandiron so neɗɗo ene ligguinma o nandirta waɗa caɗele eyyi d' accord ko wona ɗum bandiraɓe hewɓe manan ene mbiya occident uji ɗi ni ɓe ɓuuri ɓamtade koye leyɗele Afrique ngaaluji mumen cuuɗiɗi kono ha hande ɓiɓe Afrique naɓe gonɗinani nene doga ene jaaha manan caggal leydi ene gabboyo manan Amérique en France en no Amérique en Europe en Asie en eko nandi hen soko tawi Afrique ko ngaalu ɓolo ha leyɗele continent ji goɗɗi ko hen ɓamtoto enen en donki ɓamtade hono no wirete ni aki la faute eyyi min ɗon wona no puɗɗorɗa nanni aɗa andi ɗanndugal hoto ya nawan neɗɗo ɗanndugal ko phénomène pellital e nder ɓernde jomum wiya kañum min kaldo e ma o mi fintan goppum école leeli jamma tan mi jiimi aride jangdam mbiɗa yiɗi ɗannade en to mbawmi ɗannade fof mbiɗa yiɗi ɗannade hankkadi mi natti yidde jangde ngaalu ngu ganduɗa so tawino ɓiɓɓe leydi fof ene naftoro ngaalu ngu ko heewi yata kono noon ngaaluji ɗi way hono laamuji ɗi jeeyi ɗum ni laamuji ɗi hol wonɓe laamuji wonoɓe to lamɓe ɓe to fewjeteɗo e to ɗumiteɗo ko ɓe jeeyi ngaalu leydi ngaalu leydi Afrique ko noon sifori e par rapport e ngaalu leydi leyɗeje occidentaux ji sa yi leyɗe occidentaux ji ko yimɓe fof pote ngaalu leydi hôpital o sa ari dañƴo e base ɗo fof pote hôpital o gueɗe goɗɗe ɗum noon ko holto ummorto taw
civisme neɗɗagal andude haqqe innam aade ay ko ɗo woni gonken julɓe kono noon il faut neɗɗo o anda haqqe holko woni innam aade ko Allah tagi ko fof Allah ɓuri teddinde ko innam aade donc an innam aade o il faut ganda haqqe innam aade o fof ko wawde so handicapé so baso so ɗum ɗo il faut gogina o ko tagore Allah dokkamo haqqe makko ko enen wona ɗum woni ɗo ko ɗum woni ko ɓittata ɓerɗe sukaɓeɓe e hankkadi ko wiyete révolte ko jomum révolte hankkadi yi aɗannima a arti a waɗi galle a fewni gurdam ma kañum ne wiya ko ngollo lawol ɓuuri yawde rewa ɗon ko ɗum woni ko influence o ko ɗumen mais ka kiila foot ko enen fof kono ko wonɓe dow ɓe est ce que wona ɓe ɓuri towade fof laamu ngu ko gonga ko laamu ngu jogui leydi ndi kono noon enen ɓiɓɓe leydi ndi enen kadi eɗen jogui hen part de responsabilité so tawi a janggui Allah udditima gandal kewgal au lieu aɗa jooɗo galle mon tan aɗa wiya ha keeɓa oɗo liggey gandal ngal foti to pawɗa fuɗɗorade ngal ha ɗum ɗo par ce que enen ko fadde nde neɗɗo wiyana fada duuɓi ko fadi time mo fadi o anda sena ara walla arrata o fadi joni duuɓi sappo o liggay e nder duuɓi sappo ɗi taw Allah andi holko foti wawde wadde haade makko hebde ko yiiɗi ko o oppo ɗum ga o nanga ɗum kadi ko caɗele par ce que suka jeunesse Afrique woni jeunesse Sénégal kam to guurɗen ɗo eɓe keñi ha ɓurti he ñaare ɓurtude ene hen eyyi par ce que kala ko jiiɗa e aduna il faut heble d' accord mbaɗani wonata koye namdal men battidigal tan kadi émission manan ari ha ɗo haɗanno neɗɗo so ɗannima ma woko dañi ma dañi gandal ma dañi ngaalu hande soko tawi a wiyanno ko ni ɗanniyankoɓe mbawi wadde ha leyɗele Afrique ɗe ɓamto hande Sénégal naɓe wonɓe caggal leydi Mauritanie naɓe Afrique naɓe mbawde kuptide ndi hol peeje ɗe ɓe mbawi wadde e nder ɗanle mabɓe ɗe mana heɓ ɓamte Afrique ko hol peeje ɗe ɓe ndewata eyyi min mo sikki ɗanniyankoɓe Afrique kamɓe ɓamti Afrique e holbade eyyi mo hokkuma tan yeeru moɗo yenana no maayo ni ɗanniyankoɓe Afrique soɓe nangui ngaalu mabɓe duuɓi ɗiɗi leyɗeɗe Afrique ɗe nattat wodde hay ɗo Sénégal to gonɗa so ɗanniyankoɓe partout dans le monde kal so fof fermi duuɓi ɗiɗi hakkude laamu ngu e ɓiɓɓe leydi ndi garmi gara waɗat eyyi donc ɗanniyanke ɓuuri yurminade aduna fof ko ɗanniyanke mais comment fait hono mbatton haade oɗon jogui ngaaluji poɗɗi noon hono mbatton ha nokkuji ɗi ɓamto ko wayno nokkuji men ɗi hande ko wayno cuulañen ɗanniyankoɓe hono poti wawde wadde ha nokkuji ɗi ɓamto aɗa andi ɗanniyanke développement ene waɗi ko ɓeeto to ganduɗa ɗum ɗo ko neɗɗo wawi ko neɗɗo ɗanniyankoɓe ko neɗɗo wawi wadde ɗum ɗo ko laamu tan wawi wadde ɗum ɗo ko gaga ɗanniyankoɓe ɓiɓɓe Afrique naɓe ɗo ɓiɓɓe Sénégal naɓe wonɓe ɗo y a des milliardaires uji nan ɗon jooɗi taw jahanayi nokku est ce que son kala développement est ce que milliardaire o jogoto tan kalis makko sooda galleji o jooɗoɗa ɗum par ce que opérateur économique milliardaire il faut wona opérateur économique o liggina Amérique gulleteɗo o hay dara laamu jeeya fof ko secteur privé ji usine aji ɗi ɗum ɗoji ɗi hay dara laamu jeeya hen laamu ngu heɓata koye mabɓe impôt ji noon ene jooɓe jiida e Sénégal ala a yoɓat hay an liggoroɗo yontere fof ne jooɓeɗa ko direct ɓe guitte hen impôt ji mabɓe ayi ko ɗum woni ko addata développement mais so tawi neɗɗo woni milliardaire o wawa ligginde hay temedere neɗɗo min on milliard mi contrat ɗum mais onon ɗanniɓe ala ko mbawɗon wadde manan ha nokkuji eyyi minen ɗanniɓe taw tan wona maade kuɓeji moɗon walla taw tan wona sodde katkat-uji moɗon taw tan wona eyyi aɗa andi ɗanniyanke kadi hande hoolare par ce que oɗon pini on jiiɗo aduna o sifori on aduna o yaari noon nayo mon jeeyo mon jeego mon sappo mon ne mbawi est ce que mbawa rendude mbaɗa hunde ko ganduɗa ɗum ɗo de ene wawi ɓamtude joni ko mbiyata ko namdi ko hoolare mawde neɗɗo ɗannata ko gurdam mum foof ƴefta ngaalu mum foof rendina totta par ce que ɗo on majjani leydi ndi sufri ɗo kulikuli yimɓe hewɓe ene jogui kulikuli nanngude jawɗole mumen mbiyeɗon liggodire yimɓe kulikuli ne hen hayɓe jiɗɗa yumo e baaba walla gueɗe mbaɗe noon ɗum ɗon ko goho ɗiɗi leydi ndi no sifori ni
ɗo kam ni seɓori Sénégal ni seɓori par rapport e Afrique o ba leyɗel goɗɗe ɗo ko goyten ko fof so tawi banggue goɗɗi ɓuuri woyde ɗo kam ko wawi wade fof kala ko mbaɗɗa ɗo investir ma wot ko deeɗi hen wonade fine tan ne hefte laamu ne hefta non donc noon ɗanniyankoɓe mbawa wadde développé leydi taw ɓiɓɓe leydi mbaɗa développé leydi ɗi foof ɗo raw fuɗɗo ko jibina ɗo ko ɓen taw dadato gonɗo caggal so ari naata e mabɓe suusa naata e mabɓe ɓe ndendina doole mabɓe joguiɗo doole o joguiɗo ngaalu o ɓe mbadda yoɓe gonɗu jiɗɗa wiide gonɗen mbaɗen junggo e fandu kono joguiɗo kalis tan ummima to ari yo addu ene waɗa développé leydi on développement ala ko welemba mawɗo émission ari haɗanno wassa won message mana mo jiɗɗa wadde fort faade dendagal bandiraɓe ɓe leydi Sénégal ha tengti noon e ɓe ɓe ganduɗa ko onon goni caggal leydi oɗon gacci ga ɓesguji moon oɗon jeehi toon ɗaɓɓoyde beele manan son garti kadi gurdam ɗam mana ɓuura moƴƴude so tawino aɗa waso e wonko ɓeyta yewtade ko wonat eyyi ko ardi foof mi yetta Allah mboɗo yettuma guila jettimi ɗo kadi mboɗo yetta sababu gonɗo hakkude men o woni mi wiyata ceernam ya alpha ceerno ya alpha pam hamin ko ceernam noon wallahi kanko woni sababu hakkudam e maɗa ndeysan ha jokkotirɗen ha Allah waɗi joɗɗen oɗo kihiɗe mboɗo yetta Allah mboɗo yettamo kay dingaral pulago ko hen min jokkotiri hen min gandal amen foof minen foof ko hen min e pelle minen foof min gandodiri koye pelle hono ko kalten ɗo joni ko kono pelle fulɓe ne kewi noon ene kewi sasede noon kono kewi kadi pelle nosoje pelle nosoje noon pelle ne kewi ko gonga ko ardi foof ko wiide pulago to yimɓe yo ɓeydo tinnade kala to ɓi pullo woni yo ɓeydo dadade yo ɓeydo tinnade yo wat kala to yiɓi pullo bandum en kamɓe jiidi yumoye baba ko ɗum woni ko ɓamtata leñol enen wona hanki dowtuɗen ɗo bagage men e leydi he donc sen daɗama tan ko enen mbaɗi kene daɗa en sen jalama tan ko enen mbaɗi kene jala en donc yo Allah wallu Afrique foof yo Allah wallu pulago yo Allah wallu ɓiɓɓe fulɓe kala to gone baba dundu babadam yo Allah aynu reena ɗanniyankoɓe kala goto fof yeehi dartoyde ko dañi ko woni becce mum ko e ko yiiloto ko e moƴƴere e ɓamtare yo Allah newnan ɗum kala to wawi wonde e dundu babadam he bandiraɓe ko welema mawɗo en jooɗodima e goto e musidɓe meɗen ene wiye Ali Mamadou Nia ene jeeya wuuro no wiye Thilogne kadi ko ɗanndiyanke mboɗo sikki bandiraɓeɓe paami ko yettude Allah e dow itti saaha o rokki ɗum mana bandiraɓeɓe ko yettude Allah kadi yettude sababuji ɗi musidɗo men Yaya Alpha Pam gorko mo mbahna en dañi welema mawɗo hande e waddude makko o ndeɗo yewtere kanko o Ali Nia bandiraɓe so tawi waɗi ko gantiɗi e golle he min ñaguima yafuya so longere mo nde wari nokkude waɗa ɗum jomum yilno hen émission men Sénégal men e Windire TV ha yesso ko lawol min dokkat moon aadi e koɗo goɗɗo e goto e ɓiɓɓe leydi ndi mboɗo sikki on nani tigui rigui on paami mana ko haala ɗo ko noon ceerno Ali Allah jarama a jarama Windire TV yes yalla waɗane moƴƴere kadi ma Allah wattoy ɗum TV inchallah min beltima jarama merci ɗum noon bandiraɓe Windire TV ha yesso ko lawol